ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to doggu hebbiya jorbowola hoore fonde kon waktu yoni ha to dabɓe e nder galle ceerno Ibra Ba bamum Mahmoudou Ibra Ba e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal jeƴƴinoyde caution ko fate banggue jeeyede sumgoji hitande fane nde mandataire Ousmane Sonko woni Ayib Daf hanki yehino to caisse de dépôt ngam joƴƴinoyde chèque mo 30 millions kono o jaɓanaka nde tawno inde Ousmane Sonko ala e liste électorale leydi ndi to leydi Mauritanie jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu hanki waɗi haalani holliti maɓe gummil loyde manggo no fewi ko fate banggue missionnaire uji e ndera leydi ndi taw ko ɓen dartoɓe kala saaha waylude diineji yimɓe ɗum ko caggal nde vidéo goto yiyane yalti toon to Guiɗimaka taw kadi vidéo woni hen ko yimɓe ne tumna walla yimɓe ne tumna yimɓe ene mbatta ɗumen e diine Isa'iyankoɓe to leydi Mali koninkoɓe leydi Mali ɓe faamaɓe kolliti walla nde ɓe daɗi e jangu fewjunogo e mabɓe toon to Morodia kono ɓe teɓɓiti kene tolno e 15 fittandu taw ko ɓen joguitiɓe armée ji to Guinée Bissau jamma hanki o ko pellodiral gulgal jaw waɗi ɗum ko caggal nde jaggano jagorɗiɗi groupe armé ko ɓen kay jinno yoɓe lewe ɗaccite chef d'état major général armé leydi ndi holliti subaka hande o gueɗe ɗe kala defti lawol kabruji men maɗo en ha to Guinée Conakry Niger ma en jaaha to Burkina Faso Madagascar ana jaaha to leydi Gambie kettoɗen musidɗo men koddanene Abouba musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te ala effet ala rewam a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa hewɓe hutortoɓe gorel te kolliti gila tan ɓami yarde gorel te dañi hen aafiya mawɗo no fewi hewɓe hen fonnoɓe oppirade yogay ñabboji woni hen wurno ko poɗɗe kono hande o ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ene safra yogay ñabboji jangtaɗi eɗi jangtaka kala an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu wuloru jaaɗoru janowo joguiɗo diabète yogay ñabboji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah sa yiɗi andude ko jangta e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi kotori sa tol gonɗa to galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo Madina Gounas Amadou Sambalo ha to Tamba kala 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto Galoya e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaya mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men eɗen daña jaam. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi
ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo aadidiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓala walla edanowal kala omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol. ceerno Djiby Sy Allah luɓi ɗum mbawka e gandal wawde yaltinde borosaji kewɗi comiɗe nder reedu neɗɗo taw ko borosaji ɗi neɗɗo fonno opérede o rokkuma leɗɗe o yaltine ɗin borosaji ha laaɓa ha jiira guite maɗa. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗum fodde 19 rafina yalta e ma ha laaɓa. fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde 13 rafina yalta e ma ha laaɓa. fannu tata bo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wiruma ni rafiji kewɗi ma jalta ma ha jiira guite maɗa. ceerno Djiby Sy ne yawa rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe dogam sita fibrome kista e rewɓe sattoraɓe dewle kala. ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji gorago no ndidorino worɓe yawɓe yitede koye mumen jippiɓe e leece e on fannomo jogui leɗɗe biteɗe muuɗa hirda. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni. waɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko temedde ko leydi ujunere mbuɗo ogoya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde 4 woni 2000 franc CFA. ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weevo ko numéro orange money dendagal yiɗɓe waɗanede listihara koye on numéro jokkodirta mbatta ko 78 128 35 98. so tawi ko yiɗɓe haaldude ceerno Djiby Sy to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84. so tawi ko yiɗɓe noddudemo appel normal ko 34 49 40 59. ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawi nder leydi Mauritanie to noktor lamorgo leydi Mauritanie. omo andina kilinel makko kadi base makko tawateɗo to ley Agnam Siwol ene golla ha no hannirta ni ene tawe toon miñi ko almudo makko ne wiye ceerno Djiby Déme. ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum omo addi leɗɗe kese pulla eɗen leɗɗen tawe hen leɗɗe ittoje seero e dendagal ñonkoto tawtini reedu neɗɗo omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen seeɗa mbaɗa e ataye dendagal ñonkoto tawateɗe nder reedu wiwa ha laaɓa ko leɗɗe kadi moƴƴude e ndewagu ko leɗɗe waɗɗe kadi ɓeydoje goragu. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen wonduɓe estoma e rafiji kewɗi goɗɗi. ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde go bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba musidɗo men Abouba mo duggu hebbiya taw ko joguiɗon guesa ngarɗuɓa hande o mo joguino koɗo taw kadi koɗo wiyete ko Mama Bocar Diako garnoɗo ɗon aɓe giwi ɗon ɗo duggu hebbiye ɗo aɓe payi hoore fonde hakkude duggu e jerbowol fayenma hoore fonde on noon musidɗo biyeteɗo Mama Diako ko ɗon sac muɗum sac bakketeɗo saami kono wanda to saami komo wari ha hoore fonde ko nden wo siftori sac o noon woni hen tan ko gueɗe makko e comci makko kame brosse da makko ene wondi kadi pièce mo ganduɗa kolliro wonande carte d'identité makko ko majji on pièce noon ne windi numéro makko téléphone ko 77 562 79 52 kala jiituɗo yo jokkodire oɗo hen numéro ko musidɗo men Abouba mo duggu hebbiya kabruji men
ɗemngal pulaar to leydi sénégal hanki o syndicat ji tambiɓe jangde duuɗe towɗe hanki kolliri metti mumen mawɗe no feewi ɗum ko caggal nde ɓe juɓɓinno e rango wonande kay wadde ñalawma mo laatotako e nder leydi sénégal ni ene jogui duuɗe jaaɓi ha tirɗi haalaka jangde towde ɓe kolliti noon on ñalawma hanki o rewidama no feewi wonande ɓen ɓeɓe eriɓe kala to banggue haɓade wonande uddugol oɗo hen université Cheikh Anta Diop ɓe kolliti fandare mabɓe nde kay ɓe keeɓi ɗum kono kay beele udditama walla ala fandare mabɓe kay ko yo gasne ha laaɓa taw ko programme 2022 2023 laamu ngu noon fandare mum ko ƴettude pellital hen ka e kisal beele duuɗe jaabi hatirɗe gona jaam e kisal gam teskede e kala saaha caɗele mawɗe ne peeña toon so tawi ka yeehi ha waɗi seppoji walla goɗɗuma ha tenti noon fitinaji ɓennunoyi ɗo e nder leydi ndi sénégal la gendarmerie nationale mo leydi sénégal fawi jungo mum e suka malinajo ɓurɗo yiilede police to banggue haay noon kanko won suka wonno koto Keñeba ene tawe Keñeba nder serka Keñeba taw koye région mo haay kanko suko noon woni golle makko guyka kay taw ko guyka tettude e jogitade armée ji e tajje helde kay ɗen gueɗe wonno darde makko kanko on nottotoɗo AAY dognoɗo toon to leydi Mali caggal ngun jiilaw dogi yeehi moltoyi to leydi Sénégal hanki noon gendarme ɓe nanguimo toon to Saraya nokku biyeteɗo hara Kenya toon ɓe mbawi fawde makko jungo ɗum ko caggal nde finoɓe toon ɓe kolkisi ko yahata ɓe kalani ɓen dadiɓe ɓen mbawi nangudemo jokkodiri e laamu leydi Mali ko ɓurɗo yiilede toon goɗɗo noon mo waddanno bonande o onne kadi ko dogɗo andaka ɗo fayi on noon ko AT onne kadi woni ko yiilede jiilaw cattugu no feewi suudu sarɗoyeji ndu leydi sénégal lulɗe mumen gasi hanki ha laaɓi ɗen lulɗe noon taw ko lulɗe kay wonande huccodirde ɗen jagorde jogorɗe kay ɓetanede golle mumen 2024 ko fate banggue budget taw kadi ko fate banggue hitande fande nde gasi hanki ha laaɓi ɗum ko caggal jagorɗo taw ganduɗa ko finance nde daari e yeeso mabɓe ɗon ɗo ɓe gotanano ɗum caggal mum nde gasi noon on gardiɗo suudu sarɗoyeji ndu leydi sénégal woni Amadou Mame Diop waɗi discours guddugol oɗon fannu kono kadi o holliti sénégal ene jalba ne jalbida e pétrole hitande 2024 o duwi o jaari kono kadi wartiri haqqillaji o holliti sénégal ne jogui fandare ɓamtare mawde no feewi ɗon kayɗo ɓe gotani oɗon budget wonande ko fate banggue temedde nayyi milliard ko préje français fa keddotoɗen koye leydi sénégal gartaten koye joƴƴinolgol ko fate banggue caution taw kadi koto caisse de dépôt wonande ɗin landaji jiɗɗi jeeyede e lefol laamu taw ko hitande fande nde wonande mandataire mo Ousmane Sonko woni Ayib Dafa hanki yeehi toon to caisse de dépôt totiri toon sek mo 30 millions ɗum woni ko neɗɗo joƴƴinta walla coalition joƴƴinta mbeɗe wawa jeeyede e nder sumgoji payaɗi ɗi ɗi leydi sénégal gardiɗo oɗon fannu goto e gollotoɓe hen woni Babacar goto e gollotoɓe hen woni biɗeɗo Makhtar Diop holliti oɗon sek o tottitama ɗum gam teskede wonande lisde Ousmane Sonko ni wonande neɗɗo mabɓe ala kalɗo windi e liste ji électoral ɗum noon firti ko ɗum jaɓaka ɗon ɗo hewɓe e landaji lundo puɗɗi joƴƴinde ko fate banggue wonande kosseji mumen beele mbawa jeeyede sumgoji tijjaɗi taw ko sumgoji payaɗi ɗi to leydi sénégal keddotoɗen ha joni ko fate banggue ñawore wonande oustage taw ko biɗeɗo Assane Seck mo ganduɗa gonɗo e kaso kene tolno e lebbi 6 ɗum ko caggal nde o yaltinno konguɗi makko avocat makko ɗaɓɓirino wonande beele o ɗaccite hay sokoye dow sarɗi juge ñawowo jaɓananimo hay seeɗa mo tawe toon to kaso caggal nde o nanggano toon to galle makko Sébi Koutan ɗum ko caggal nde o haalno e nder yewtere jayde wotere nde o haalano o holliti so tawi kay sumgoji jahama Ousmane Sonko kam foolata so tawi haɗama yaade ma leydi ndi duppo ha duppo tenne kadi firti konguɗi makko noddude sukaɓe yo jaltu ceppa walla mbaɗa gueɗe pewani ɗum woni ko nanguira ɗum noon ɗemngal so tawi sokani jomum ala kala ko wawi sokde jomum haydara goɗɗo mo ñawore mum
dirtina ko ustaza Oumar Sall mo ganduɗa nayi mo yesso lawol ko almuɓe tijaniyankoɓe ɗum koye nder discours aji makko ɗi wawno haalde kala saaha omo joofi hen wonande konguɗi ɗi welani ɓen tijaniyankoɓe ɗum jeeyi sababu noon ɓe nayi mo yesso ñawore ko hande fonno wonde ñawore makko kono dirtinama ha jeetati nduɗo hen lewru darindu hande o association ko wacci en taw kadi koye ballodiral al ihsana ɓe kolliti projet fandare mabɓe ko ujunere walla mbiyen ko million deftere qur'anil karima rokka ɗum duuɗe kame jumaji kala ɗum woni ko tottira hanki o toon to tiwan peul a pix kene tolnoye 350 deftere hakkude duuɗe qur'ana kame jumaji ɗum woni ko joƴƴina toon beele sukaɓeɓe ɓerɗe mumen mbawa ruttitade qur'anil karima tokke dugo ko gorko nayejo mo duuɓi 70 nottortoɗo Amadou Wuri Ba kame joom suudu muɗum biteɗo Maymuna Ba mo duuɓi 68 gorko yara koye duuɓi 70 kañumen nanguira trafic drogue taw koye ɓulli kanŋe toon to diwan mo Kédougou tarmadola kame drogue kewɗo no fewi hande aɓe tawe e juuɗe ɓen daddiɓe jeheten ko toon to Fouta finoɓe toon to tulde Dimeta Fouta mbaɗi conférence de presse mumen fulde dimat noon ne tawi nder commune mo Fanaya taw kadi koye Podor région mo Saint-Louis kamɓe noon woni koɓe eri laamu ngu ko wannede pont ngarɗuɗo ɗon ɗo Ngalanka jeeyi sababu noon to Dande Maayo caɗele mawɗe ɗeɓe jogui ɓe kolliti maw leydi Sénégal guila 2012 fodino mawɗon pont kono hande ala kala koɓe jii hen ɗum jeeyi sababu noon aɓe ciftina wonande oɗo saaha fandare mabɓe ko wannede pont ngarɗuɗo ɗon ɗo Ngalanka jeheten ko toon to Madina Gounass suudu heblo yuɓɓini no wowi wadde kala hitande taw kadi ko heblude rewɓe ko fate banggue jaram e gueɗe patuɗe ɗin fannuji kala ma en ketto hen musidɗo men Amadou Sambalo to Madina Gounass Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar mi saminima kadi mi juurimama mi samni dendagal bandiraɓe hettotaɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sar Abdullahi Saar kabruji men ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass ɓeɗo ganduɗa wiyeteɓe chambre de métier Madina Gounass e gartugol Alaji Baylosi serani kala e saaha heblude ɓenne rewɓe ɓe ganduɗa ko dartiriɓe fewni fati jiwuji ko fade guila e ɓohe ha e jaɓɓe e ko nandi hen taw ko jiwuji baɗɗi fayida baɗɗima ɗi ganduɗa taw ko qualité taw kadi ene mofto ko juuta taw kadi ene wawa naftore hana hande nene kadi ko fate fewnugol fate cakri ha e lacceje ha e fewnugol ñebbe wattude gueɗe ganduɗa jajiri jamanu ɗe ganduɗa bandiraɓe kadi ene mbawa ɗum naftade wonno Sar Abdoulaye Saar Madina Gounass ko wuuro sunna ko wuuro sunna ganduɗa rewɓe ko banggue worɓe ko banggue wadde rewɓe ene kaɗa yeyde wona gueɗe wadde noon e ɗeɗo gueɗe kalande jomum o wawi fewni e nder galle muɗum so fewni ɗum kanko debbo ha feewi e nder nokku makko on wawi nawde kalɗo yi nawde jooɗoyo toon so yeeyama gasi o arana haalis makko walla wooda gattanɗomo wadde ɗum saabi kamɓe rewɓe e mbaɗe heblude ganduɗa fewni ɗeɗo gueɗe kalande wadde noon waɗama e ballal fondation ceerno walla Ndiaye waɗi hen junggo muɗum wawde waldude e ɗin machine-ŋaji e ɗen ɗe ganduɗa ko matériel ha mbawa gollude ɗen golle taw ko jaaduɗo e jamanu taw ɓe mbawa ɗum naftorade e nder galleji mabɓe e nder cuuɗi mabɓe taw jomumen jirlaki e nder beddaji walla jaahaji nokkuji goɗɗi goɗɗude min Sar Abdoulaye Saar mi saminima kadi mi juurimama eɗen bertoron yeton goɗa yurmede machallah hakkude annabi Souleymane e horndollo ndu tawrakal machallah en beltima hen no feewi en jetti foof kala jandema ko musidɗo Amadou Sambalo ɗo Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɗufɗaddudema Sar Abdoulaye Saar Amadou Sambalo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi ɗon ɗo bandiraɓe kala belti hakkude annabi Souleymane kame horndoldu ndu paɗen ko toon to leydi Gambie woɗɗani Madina Gounass wuuro teddungo taw yen toon musidɗo men koddanene Abouba jillo ngo Adama Baro woni e dow mum gasi ha laaɓi koddanene Abouba to leydi Gambie min calmini min juurimama assalamu aleykum wa rahmatullah. eyyi ko noon tigui caggal nde woɗanno fodde balɗe 10 jillu faggudu e nder leydi ndi hoorejo leydi ndi président Adama Baro ene wayno noon hanki o gayniri ɗum
to wiyete foñi to somita caggal noon nde o haalatno ɗon de o weltima no feewi caggal tan ɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe ɓe jeyaka e landa makko kadi to foñi jaɓɓimomo jaɓɓugal bangal fayida foñi noon ko ɗon woni wuuro Yahya Jammeh o holliri tan de o wi kala mo ganduɗa meeɗino laamade leydi ndi il faut jaɓa noddirede ko wiyete ko former président woni a meeɗino laamade leydi ndi ɗum noon jeyɗiɗon konngudi ko Yahya Jammeh o wi Yahya Jammeh fof tan ko jaɓa ɗum andita kadi natti ardade leydi meɗen te Gambie te kanko président Adama Barrow ma wad ñalande maw ar kadi o natta ardade leydi ndi hono tan no Sa Dawuda Kairaba Jawara hokkira teddungal e nder leydi ndi kanko ne Yahya Jammeh ko maw jaɓa ngal ɗon gueɗal o natti ardade leydi ndi o wawa rokkede fodde makko ha timma ɗo hennete e nder leydi ndi o anda o natti laamade e leydi ndi o holliri noon ɓiɓɓe foñinaɓe yoɓe ndentuɓe gona gotum ɓe mbawa yaadude e laamu makko ɓe liggo leydi ndi caggal tan nde sarɗiyanke maɓɓe jaɓi tigui rigui golle ɗe ganduɗa o mona waɗa ɗum e nder leydi ndi no fotiri kanko noon président Adama Barrow mawo fofto e ñalande e ndeɗo nde gonɗen woni alhamisa maw fofto ɗum ene wayno noon maw fuɗɗito golle makko ɗe ñande 2 lewru décembre e jillu makko ɗo e nder wuuro Serekunda e Banjul e West Coast Region e ko taari ɗum ko denen Abouba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e to Foñi koddanene Abouba to Foñi Yahya Jammeh wonande Adama Barrow horejo leydi ndi baɗɗo jillu mum to Foñi sen giwi to leydi Gambie keddoɗen ko to leydi Gambie gartaten koye gonnoɗo garde Yahya Jammeh e laamu muɗum on noon ñawama hanki ñawore to tribunal mo Allemagne ñawore mum kaddi gurdam e kaso ngam fawidemo junggo tumedemo kanko yoɓino fittandu jaydiyanke biyeteɗo Dayda Haydara taw kadi koye laamu Yahya Jammeh mo ganduɗa laaminoma leydi Gambie hitande ujunere 1994 ha yetti 2017 caggal nde Adama Barrow folimo ko nden wasalino accidde laamu ngu ko nden noon e maslahaji o yalti leydi ndi ngam faade toon to Guinée équatorial sen wi to leydi Gambie waɗɗani Guinée Bissau jamma hanki o ko piyanɗe ɓutte mbaɗi toon sanga 22h ɗum noon ko caggal nde jagorɗo finance kame on secrétaire général gardiɗo ko fate banggue fonds public caggal kayde ɓe nanga mbaɗa garde à vue to poste police jeeyi sababu noon groupe armé mo militaire wottori doole piyanɗe ɓutte no feewi ngam yidde kay beele ɓe jalta on kaso jeeyi sababu nawedeɓe toon ko tiradeɓe kene tolno e million ngaji sappo koppareje dollar holtoɓe mbaɗi ɗum noon koye loskoji ɗin gonano kono subaka hande o chef d' état major général armé gandi leydi ndi holliti wonande chef d' armé gumminoɗo nden fiyande naggama nana dumba gueɗe ɗe kala defti lawola ɗon ɗo Oumar Sissoko Mbal horejo leydi ndi tawete toon to Émirats Arabes Unis woni Dubai ngam tawtorede COP 28 keddotoɗen koye Afrique sen giwi to leydi Guinée Bissau paɗen koto leydi Mauritanie gartaten taw koye jillu horejo leydi ndi toon to Émirats Arabes Unis musidɗo men ceerno Alhassane Oumar Mbocca assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullahi Saar ko tungoɗen kabaruji men ɓuuri tengtude ɗo e nder leydi Mauritanie e ñalawma hande o mawde 51 lewru jonal ujunaje ɗiɗi nogas e tati horejo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani ummima ɗo e laamorgo leydi hono Mauritanie ngam yaɓantoto Émirats Arabes Unis ngam tawtorede batu mbattowu nogas e jeetaɓijo ko fewti e weeyo ɗum noon batu ngu fuɗɗima guel 50 kono lewru ndu ma yaha e 12 lewru fandu arde jagorgal leydi kono Mauritanie ko yowiti e gueɗe nder leydi woni ministre taw kadi ko de l' intérieur et de la décentralisation Wuro Mohamed El Amin o wi e ñalawma hanki toon suudu gendi leydi kono Mauritanie ɗo e gasirde taw ko lewru kono dartondu ma gollorɗe ɗe mbawa wadde kono taw ko gollorgal no diri kono application ma idde wawa walludeɓe e goto foof mamo hebde kono kayitaji mum tawi kadi ko
koko ɓuuri yawde e yacade hani e taw kadi ko e noddirgol mum ene wawi tan hebde ken wona e ɗin kayitaji taw kadi ko Mauritanie o wi kadi ko loydo ma waw waɗede e on jeeji gonɗi ɗo e nder leydi kono Mauritanie caggal kay nde oɗo vidéo cariɗo e réseaux sociaux ji toon to wuuro Sehil Babi gam kay oɗo taw kadi ko Sehil Babi najo ene kadi itta neɗɗo e nder diine islam ene watta ɗum e nder diine taw kadi ko Issa Yankeri ɗum noon adini Mauritanaɓe foof taw kadi ko mettere no feewi e saago noon e wiide dadde ko leydi hono julɓe taw ko temedere e nder temedere so tawi kay woni kadi kadi ko wiyoɓe mbimi gummoto kadi e diine islam gam yaɓande oɗo diine kadi ko Issa Keri ko hunde hulɓiniɗo no fewi kanko no jagol ngal ko ndendere e jaccelgol mo wi wonde loydo ma waɗi ɗin on jeune on taw kadi jeeji gonɗo e nder leydi kono Mauritanie maɗi mbawa kadi on yillede ɓe ƴeewa kadi kanƴi koɗi liggoto e koɗi nanata e haqqillaji sukaɓe ko ɗum woni ha hande toon to suudu guendi leydi hono Mauritanie commission toppitiɗo ko fate e budget goni ko e ƴewde hono budget fedde ta'azour no fotata kadi e hitande fande arde won ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi budget mabɓe noon wowno o wonde ko milliard uji 5 taw kadi e temedde 5 e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi million temedere e nogas e tati ujunere e temedere e buuɗi nayyi ko ɗum kewno yaltinede ɗum no yaltino hirande ma nde e o ndeɗo hiran noon ɓe goni koye ƴewde kay matte kay maɓe mbaw kadi ƴewde kadi en copperaji poɗɗe e yaltude suudu hande guendi kono leydi madde toon ɓen sardiyankoɓe ɓe gooti wonde kay hono dendingol taw kadi ko renoɓe poli ɗi laabi wono Mauritanie woni groupement général pour la sécurité routière woni GGRS ɓen possible nodditeɓe hono Mouskar ma kadi dendine e police mo national mo leydi kono Mauritanie toon to Tigzigja toon dey ko laamu ngu duppi toon gueɗe taw kadi ko cuutude fodde tonuji ɗiɗi e gueɗe ɗe moƴƴani no fewi ɗum noon Saar Abdoulaye Saar ko ɗum wonno ko townuɗen e habaruji men ɗo e nder leydi kono Mauritanie tawno wonno ko e dande musidɗo moon Alassane Oumar Boji gorko mo saɗo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. a jarama golle ma jooɗi peewi Alhassane Oumar Mbodja gorko mo Saare Ndogu sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali plan haɓade kala ko fate kene bonna leydi ndi taw ko plan nden kay kisal jaafoɗon leydi Mali kala koni koɓe leydi Mali ɓe hinde famaɓe kolliti ɓe daɗi e jangu fewjinongo toon to Mouradja taw kadi koye patrouille ɓe gonnoon e tawi nder région mo Nara ɗum ko ñande 30 novembre hanki o wonno sanga 5h30 juulal subaka ko nden ɓe dañi fellodirde eɓen joguitiɓe armée ji kono kadi ɓe dañi teɓɓidde kene tolno e 15 fittandu taw ko ɓen yinnoɓe wadde nguɗon jangu kono kadi ɓe tetti en matériel uji kewɗi no fewi kono to banggue fama dañino ɗiɗo gañiɓe kono gañane ɗe ene koyfi seeɗa hanki batu leyɗele tati yiɗɗe rendinde sembeji mumen ɓeɓe mbiyata Sahel taw kadi ganduɗa ko leyɗele cehila gala AES taw ko leydi Mali Burkina Faso Niger ɗen jagorɗe affaire étrangére hanki tati mbati ɗo Bamako lamorgo leydi Mali on jagoɗo Olivia Rwamba jagorɗo affaire étrangére mo leydi Burkina Faso kame Bakary Yaw a Sangare jagorɗo affaire étrangére mo leydi Niger ne wonde Abdoulaye Dioba jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Niger ko ɓeɗo hen hanki mbati gam ɓeydude tekkude jokkodiral hakkude leyɗele mabɓe e fewjude kay kene ɓeydo ɓattodirde ɓe kono kadi e yiddeɓe darnude booñ mawɗo hakkude leyɗele mabɓe taw kamɓe ndendi on booñ hewɓe noon en jogo miijoji mbeɗe leyɗele tati wona yidde rendinde doole mumen yidde wadde koppereji men ko ayen wonde kala ko woni yeeso daɗani guite éducation nationale leydi ndi syndicat ji jangguinoɓe toppitiɓe jangde leydi ndi ɓe garti e sifande 15 octobre 2016 to Bamako guila nden sifande sifa haɗo hen ko ɓuuri hewde ala ko ɗofta ko fate banggue primaji mabɓe kala ɗum noon ɓe kolliti so tawi laamu ngu waɗani sembe kala no addiri primaji mabɓe nogas ɗulere darindu hande ndu
koɓe hofoɓe juuɗe maɓɓe taw ko balɗe tati so tawi ko ala ko gasi 2 janvier taw kadi ha fenma 4 muɗum koɓe ɓeydoɓe hofde juuɗe maɓɓe kala rafiddenga oɗo saaha koko ɓeydi ƴellitade leydi Mali ken tolno e pittali 6 heddima hen 900 ka woni ko windita ɗum ko 30 novembre hanki wi noon directeur général de la santé de hygiène publique woni docteur Cheikhou Amadou Touré on holliti ɗum to Bamako Kulikoro Ségou Sikasso mofti ha e nder région ngaji goɗɗi ene teska oɗo hen rafi omo ɓeeri ƴellitade teni kadi omo heewi o saaha e nder leydi ndi gam teskede yimɓeɓe yo kutoro fabion ngaji no feewi ɓuuri waɗde ɗum ko won e ɓowɗi to leydi Guinée Conakry catal darindingal haqqe innama ade ɓe erima e tamo leydi Guinée de ɗoftoto fodde neɗɗo e ceppugol mum e yaadu mum gam teskede yontere ndeɗo hen wonande won sukaɓe seppuno gam caɗele kuppiraji courant dañi sukaɓe tato ɓe pittali men guitta hen taw ko ɗin seppoji certuɗi taw wona e ñalawma goto ɓe kolliti noon ko waɗata nana tan watta kono kadi laamu leydi Mali laamu leydi Guinée Conakry jafuɗon foti ɗoftade haqqe innama aade to Niger koreji Mohamed Bazoum gonnoɗo hooreji leydi ndi pollaɗo 26 lewru juillet e nder ndeɗo hen hittande ɓe kolliti gila 12 lewru octobre guila nden ɓe keɓani kala kabaru patuɗo e oɗon ko wona ɗum konon avocat Mohamed Bazoum holliti ñande alet jewtuɗo hen o kaw mum Mohamed Bazoum ne wonde keynuma worɓe joguitiɓe armeji ɓe hinde militaire ko ɓen garani ɓe ɗon nayiɓe kono andaka holtoɓe guddoya to Niger sembeji armé leydi ndi ɓe kolliti ɓe teɓɓiti kene tolnoye 24 fittandu taw kadi koye nder leydi ndi taw koye opération ngaji ɓe kewɗi ɓe tetti hen armé ji 5 type AK-47 e dorog kewɗo no feewi kame 11 moto e wonde oto goto kono kadi ɓe tetti kene wona 66 ujunere taw koye koppareje dollar woni koɓe tetti toon to banggue noon konin ko mabɓe dañi hen joyo gañiɓe kono kadi auto men jaɓɓi ko engine pittol taw koye lawol torodi faade nokku biɗeɗo quoi gu ene tawe e nder leydi ndi paɗen koto Burkina Faso e ballal tambiɓe service renseignement leydi ndi ɓe kolliti ɓe mbaɗi localisé ɓe jii wonande ɓen fiɓɓe wadde janguji mumen to nokku biyeteɗo yebango ene tawi nokku biyeteɗo Tabwa taw kadi koye wuuro ngo hoɗaka ne goni e nder galle goto e ballal ndi wawa ko ɗon tan ɓe teɓɓite mabɓe bomba hewɓe hen ɗon mbasi pittali men aɓe joguino toon bidoŋaji baɗɗi carburant ɗin petti hen oto mabɓe goto dañi sumde hen to Côte d'Ivoire Abdourahmani Cissé kam wonno jagorɗo kolaɗo kuuɓal galle lamorgo to Alhassane Dramani Ouattara ittimo e golle makko on gorko mo duuɓi 42 toɗɗonoɗo guila 29 lewru mars 2021 oɗo saaha noon biyeteɗo Massaer Touré taw ko baɗum Alhassane Dramani Ouattara wonno cikko makko kam hande o ɓuuri ɓattade jeheten koto Madagascar tonne kadi suudu towdu ndu hinde cour constitutionnel leydi ndi lawɗi ni subaka hande o wonande gonnoɗo hooreji leydi ndi Andry Radjouni kam tigui woni gañiɗo e sumgoji 16 lewru mayduɗo hen ndu ɓe kolliti kala temedere o dañi hen 58 piccal 9 gaga hen lundiyankoɓe mabɓe hayso lundiyankoɓe kolliti ene waɗi ko fati e guyka nder jeheten koto Uganda to leydi Uganda ko kawisaji mawɗi waɗi toon ñande alarba jewtuɗo hen o ɗum noon ko debbo mo duuɓi 70 kam jibini funeɓe ɗiɗo hen gotel ko gorel guila ko dewel wi docteur Edouard Tambale ko on holliti kañum rewi ndi reedu ndu hawa jibini taw koye jayde leydi France nde AFP holliti ɗum kanko debbo noon o wiyete ko Sofina Namkuya kanko noon o hoɗi koye campagne no ko biyeteɗo Mashka noon kene foto wonde 120 km de Kampala lamorgo leydi Uganda
sukaɓe ne cillini kisi wo resano koye resnoma ko joom galle makko gadiɗo on noon yalti aduna hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi taw kadi desɗuɗomo joni o resimo ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeegom woni 1996 ko joni wo jibinani on funeɓe ɗiɗo kawis a mawɗo no fewi paɗen koye joolam jabeeri ɗum ko caggal yontere nde dartina jeygue hakkude Gaza kame Israila hanki noon dañi otage uji ɗaccitaɓe kame ɓeena prisonnier ji ɓe Palestina kono kadi subaka hande o ɓeydaga wonande ɗartingol jeygue caggal wasde jaɓede Israila holliti Hamas ɗoftaki kuule dartinde jeygue ɗum jeeyi sababu jamma hanki o piyanɗe kewɗe ɗoji ko noonne kadi bomboje mbeyi faade toon to bonde Gaza capanɗe jeegom e neɗɗo wasi fittanu muma ɗum noon siftinde won guila nogas e nayya ha ñalawma hanki o ko nden gasi kene fotta wonde temedere sappo otage dañi ɗaccitede hen capanɗe jeetato ko Israil naaɓe capantato ko hoɓɓe kene fotta wonde temedere e capanɗe nayo taw kadi ko Palestine najo woni wawi a ɗaccitede hen kono ɗo saaha Qatar Égypte Amérique nana jokki koyɗe jaam beele kadi nandirala ene heeɓe hakkude Gaza kam ene wonde Israila beele ngal nandiral ɓeyda a jokkade paɗen koto Nepal woni leydi ɗimmiri e nder Asie jamdi dewle hakkude gorko e gorko kame debbo e debbo taw koye leñol bitengol LGBT ɗum ko hanki o dewgal hakkude gorko e gorko woni ko huma toon ɗum ko caggal lebbi joyya nde suudu sarɗiyeji mabɓe jaaɓi ɗum hol saliɓe ɗum sali ɗum ko leydi Russie hanki o la cour suprême bani tan woni ko huuɗi wonande kala kene wiye mouvement LGBT ko fate banggue gorkate debati ɗum ene riwta e leydi ɗon ɗo Poutine waɗi discours mum rewɓe leydi mum yo jibin ha heewa tawno ko ɗum woni ko neɗɗo addira to Ukraine daraniɓe haqqe innamade ɓe jofima peɗeli laamu leydi Russie ko kañum sali kaldigal to banggue wostodirde dumbaɓe ko wayriti wadde guila tan lewru août guila nden naggaɓe Ukraine ne tawe to Russie naggaɓe Russie ne tawe to Ukraine fandare daraniɓe haqqe innamade ko wostodire prisonnier ji moni kala nde ruttoto e leydi muɗuma Dubai conférence ko fate banggue COP 28 haɓade climat ko wona ɗum ko Émirats Arabes Unis subaka hande o e nder discours huwa mabɓe holliti ma darnu fond mawɗo no fewi mo ganduɗa on fond ne wawi wadde kene wona 30 milliards koppareje dollar ko fate banggue énergie gam haɓade ko fate wayloji climatique musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garaɗen kikiɗe hande o no yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jaam ñalawma janggo ma ketto musidɗo moon haali Abouba so ala ko faali so tawi ko min aadi men ko altino so jomiraɗo haaji kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en